ɗo ko sehilaɓe ɗiɗo jaadoro ɗo ceerama tidiaɗo ba gorko mo dencali e Oumar Lam gorko mo wasapode mbayla mataw hande min gooni e lawol seeɗa e nder wuuro men Dakarou. Min keɗo hen kadi madhum nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. So annabi manama haqillam yaaha e monam sehilam jaadiɗam ceerno Aboubacry ibn Abdoullahi Lam a siftorama ɗo, a salminama, a juurama, a manama, a mantama, wiyama Lam. Eɗen kadi sifto hen gawlo annabi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Woni ceerno Salif Suleiman Sada. Lam. On calminama ɗo, on juurama. Ceerno Tidiane, bisimilama. Salmi de weltade fa tabarikalla machallah nono bindi mbi ko on zero ila da ko way mi kay sam digam tirkal ono mo ila al mahli sami Lam beltima mi sami be o salmi be fof eyo mi haal mi refta hay ko fof salmi be on jaraama machallah on jaraama e wonde mari jaay salmi lamu do